diine e aada innama aade ɓooyi sippirde ina mbaɗa liblipto ko hono noon diineji aduna ɗi lowtiri pini aduniyankoje tugnade nde diine o telliɗo l'islam e pinal fulɓe deftere yaltunode ɓooyani e dingiral sooda ha laaɓi saabu fayida e lowdi gondi hen professeur Bathie Ba arti wadde yurniti deftere nde saati ɗum fewniti ɗum yuɓɓitini ɗum arti e mulgol ɗimmo gonɗon mulgol ɗimmo yalti e ɗaɓɓade rendo ngo saabu fayida mboɓe jii e nde deftere pattam lamiri professeur Bathie Ba professeur anglais jannguɗo alquranil karim janggi sharia rutti janggoy e leyɗele arabeɓe ummi toon janggoy e leyɗele faraysi ha heeɓi toon seedan faguji towɗi wawi yurnitade e wadde jerodiral hakkude pinal fulɓe e diine l'islam nden deftere Bathie Ba ngarɗude labade fayodinde so on keɓani ɗum hande ko onon beela ende tawe ɗo e Dakar lamorgo leydi Sénégal mbo yiɗi heɓde deftere nde ngam janngude ɗum walla ni tawa ka jiɗɗo yeytude deftere nde aɗa wawi jokkodirde e Hammat Thiam tongode mum 77 659 97 44 so ɗum ala jokkodira e Bathie Ba binduɗo deftere nde Bathie Ba heɓate koye tongode 77 532 13 02 ɗum noon onon sohluɓe deftere nde oɗon mbawi heñade e sodde nde ɗo deftere nde coggu mum woni 1,600 mbuɗo kala lelɗo ina wawi kadi ko heptino ɗum ko e mulgo adan ngo hepto ɗum so arde wiye gasi Foyre nani hubba bete jarima e